assalamu aleykum bandiraɓe fof mi salmini ɗumen mon fof indimo yettode mum kala ɗo neɗɗo woni salminte welto min Farba Yaya Samma Ngom mi salminima ɗon mi wima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko adi fof jamma o waɗata ɗum ko nuidi Fuuta Pinal e Ganni nuidi Fuuta Pinal e Ganni noon ko dental manggal anani mana didirno calɗi mawɗi ndenti goni dental gotal wiya nuidi Fuuta Pinal e Ganni mum ko ɓen on saaha mbaɗata oɗo jamma garowo ko tagui nuidi Fuuta Pinal e Ganni mum e gardugol Farba Yaya Samma Ngom suɓade Alhaji Mansour Mbaye waɗande ɗum hommage par ce que go kanko woni président communicateur traditionnel kanko gardinaɗo fedde nde ɗo ko communicateur traditionnel ɗum amin jogui fierté et honneur mum tigui rigui waɗandemo hommage Alhaji Mansour Mbaye ko neɗɗo mo ganduɗa so tawi o haali yimɓe ne belto ko neɗɗo joom archive uji kewɗi o waɗi gueɗe kewɗe ɗo e nder leydi Sénégal kadi kala ɗo naati kala ko haali yimɓeɓe ne belto ɗum tagui noon enen haalpular en anani comme oɗo hommage mo mbaɗanten mo on saaha ko enen haalpular en kanko ɓooyi wadden hommage uji e nder jolfuɓe anani e nder serraɓe e nder wamarankoɓe kono oɗo ko première fois e nder l'histoire Sénégal haalpular en jagga décision pour waɗde Alhaji Mansour Mbaye hommage ɗo e leydi Sénégal ko tagui mi waddude hen Mama Gayabou Amadou Madana e Kolo Sall se beelami mbiyen calɗi tati jani ko yimɓeɓe ganduɗa ko wontoɓe kettuno hen hanki haade hande arde Mama Gaye ko guitariste mo ganduɗa ko Elhadji Baba Mal Amadou Madana ko guitariste Abou Djoubade Kolo Sall ko peccitiɗo kamɓe poof kala naalanke gonɗo ɗo Kolo Sall so tawi hoɗi yimɓe ne ganda ɗi calɗi so tawi jani eɓe poti siftorede e kala saaha nde wonno ko archive meɗen on saaha banggue fulfulde donc ko ɗum tagui mi waddude hen waɗandeɓe hommage siftordeɓe ñaganadeɓe duwanadeɓe e kala kadi on saaha wallodirde kadi anani e ɓesguji mabɓe ɗiɓi ɗacci ɗo ɗi ko ɗum woni kabaru ko adi fof uma dorkume leggal ko ɓoyde hen fof taganaɗo wontunoro ɗon gonga min kala ko ƴettumi d' abord initiative mbeɗa waɗa gardintumi komi gawlo o nde wonno ko ɗum jogui battane komi gawlo o ɓeydi hen komi neɗɗo culture mbeɗa yiiɗi culture mbeɗa yiiɗi cosaan mbeɗa yiiɗi on sa affaire fuutankagal pulagu mbeɗa yiiɗi ɗum no feewi e ɗum ɗon kamɓe ndeɗo fedde so tawi ardini kam minen foof min ndendi miijoji anani de amin jiiɗi wadde ɗum ɗo kadi ɗum ɗon kadi wiyete ko koddam dufe kosamam ɗum tawti ko gonmi ko ngol ɗo woni premier édition ngol woni laawol gaddunol ene waɗe hommage nde wonno nuidi Fuuta Pinal e Ganni wona hommage tan waɗata ene jogui goɗɗum ene jogui miijoji kewɗi ene jogui gueɗe kewɗe garoweje ɗo ko premier édition men ko lawol gaddugol lawol gueɗe deftoyol ngol walla deftugol wawi adde façon ngaji goɗɗi adde ka taw jiida ciruji on sa e nder on sa oɗo jamma ko o jamma baɗanteɗo hommage Alhaji Mansour Mbaye e Amadou Madana Kolo Sall e Mama Gaye tagui ɗum min jaaha ha Mali min guittoy toon on sa nalenke Mali en anayi de ko yimɓeɓe ne poti hoddude ka yimɓeɓe koddi e poti waddude on saaha lomtu janggo e jaam malien ene wawi wadde hunde ara Sénégal ɓawo janggo Guiné ene wawi wadde yaaha Mauritanie yaaha Mali ko noon yimɓe il foof on saaha ɓe beccodira ɓe mbawa wondude nde wonno Afrique ko hoore wotere hay goto wawa sernude ɗum feddamen nde nde jogui gueɗe kewɗe nde jogori wadde kono ɗum ɗon première édition min mbaɗi ayde pour ɗum ɗo mana didorno wadde hommage ɓeɗo jambereɓe eyyi deuxiéme édition walla goɗɗum walla ɗum ɗo so gasi wonto min paayi kono noon ɗum min bettata yimɓeɓe nde wonno ko nafoore mere tigui rigui woni e jammaji Fuuta Pinal e Ganni mum jamma o oɗon gandi nalankoɓe meɗen mawɓe anani Elhadji Baba Mal Abou Djoubade Ngari Law Acca Wele e woɓɓe anani kadi oɗon gandi ha banggue Mauritanie anayde comme Ousmane Gange e woɓɓe kala nalankoɓe wonɓe ɗo anayde nalankoɓe ɓe ganduɗa ko sukaɓe waɗɓe fayida kala nalanko gonɗo ɗo
anede aɗa wiya bisimilla ma aɗa invita anede e jamma le 5 janvier inchallahu taala 2024 to Cices à partir de 20h 21h oɗo jamma waɗa koye yesso gardugol président Macky Sall kanko woni président de tous les Sénégalais hannde kala ko waɗete ɗo ko kanko ardina e Amadou Ba kanko woni chef de gouvernement en tant que premier ministre waɗa koye teddungal ɓeɗo holon Cheikh Oumar Anne Cheikh Oumar Abdoulaye Malick Ismaïla Amadou le ministre de l'éducation nationale le maire de Ngom waɗa yesso teddungal honorable député à l'Assemblée nationale holyon maire des Agnam Farba Samba Ngom e yesso teddungal Dahiru Mamadou Alpha Sarr grand opérateur économique anani bailleur des bailleurs ko on waɗa anani mana ɓeɗo teddinira jamma o e kala gonɗo ɗo biyowo ko ministre directeur général député à l'Assemblée nationale homme d'affaires opérateur économique kala gonɗo ɗo conseil économique social aɗa wiya bisimilla ma e o jamma kada teddinira e oɗo jamma anani hommage mo mbatten Alhaji Mansour Mbaye Mama Gaye Amadou Madane e Kolosal jamma o ko à partir de 20h 21h ko nden erango waɗi on saaha ko nden yimɓe noddade yimɓe puɗɗoto golle mumen eyyi o ala biye ala jamma o yoɓetake yo neɗɗo ñanto ha yoɗen arlaw eyyi kala garowo noon yo arlaw sa leeli arde a heɓata ɗo joɗiɗa kala garowo yo arlaw sa leeli arde à partir de 20h 21h mi sikami so tawi aɗa daña place ɗo joɗiɗa eyyi ala ticket noon kala garɗo bisimilla muɗum o nalenke ko la grande diva Penda Seck ko Sénégal o malien on jogori wadde nde wonno hunde foof ne jogui tan ɗo fuɗɗoto teddiniraɗo kono kala gonɗo ɗo naalag mbeɗa sikki noon ñan hen hayso baba maalo e Abou Djouba so tawi ɓalli ɗi guuli eɓe mbawi ɓe gara ɓe jagga micro seeɗa pour weltinde yimɓeɓe ko adi foof vraiment ko ɗo guddirtumi ko wiide yimɓeɓe bandiraɓe kala gonɗo ɗo ɓi pullo biyo mbimi wimi wimami e goɗɗo ɓi anani guila e jolfuɓe hay sarakulleɓe hay tout moni foof ne wiya bisimilla le 5 janvier so Allah jaaɓi à partir de 20h 21h toon to Cices foire eɗen mbiya bandiraɓe kala neɗɗo woni so woni 20h 21h yahata moni foof nan daari damal Cices gannaaw loolu maa ngi tënk ci tuuti rek parce que hommage bi le 5 janvier 2024 ci Cices maa ngi def benn hommage bu rëy mooy kan Alhaji Mansour Mbaye Alhaji Mansour Mbaye c'est le président communicateur traditionnel ak les 3 guitaristes disparus mooy Amadou Madane Kolosal et Mama Gaye boobu mooy hommage bi le 5 janvier fale ci foire amul ticket nit yi comme ça heure bi heure fixe la 20h 21h incha allahu taala bu fekkee 21h passé na fekkuloo yaa ngi ci biir Cices xam naa daal doo am place parce que à partir de 20h 21h mooy mise en place bi amul ticket maa ngi woote ñëpp Sénégal maa ngi woote ñëpp képp ku nekk fii nga nekk sénégalais wala sénégalaise wala ba Mauritanie ba fu ne maa ngi lay wax soyez bienvenus fan ci Cices le 5 janvier incha allahu taala. Alhaji Mansour Mbaye maa ngi koy tànn parce que c'est le président communicateur traditionnel encore moom c'est un archive moom archive la ci biir Sénégal foo tudd Alhaji Mansour Mbaye rek foofu kaddante bu mag la parce que defar na lu rëy depuis Senghor ba Abdou Diouf ba Abdoulaye Wade ba Macky Sall Alhaji Mansour Mbaye ku ñëw rek mu ngi nekk ak yow parce que lépp ngir jàmmam ak masalaam moom wax na ci boppam mu ne olof yi ñëpp vraiment sargal nañ ko bambara yi ak ñeneen mais alpulaar yi ça c'est première fois dans l'histoire ñu jël initiative di ko sargal moo tax guddi bu rëy la ci moom. soirée bi ku ko war a animer c'est la grande diva de Séné-Mali mooy kan Penda Seck xam ne Mali yëpp xam nañ ko Sénégal yëpp xam na ko monde entier parce que képp kuy dugg ci biir TikTok ak leneen yaa ngi ko gis vraiment parce que moom chanteur bu mag la mooy ñëw animé guddi le 5 janvier incha allah ak mbooloo mi chanteur Sénégal alpulaar olof lépp ñu ngi koy woote vraiment ñu ngi wax soyez bienvenus le 5 janvier incha allah 2024 fan ci foire.